assalamu alaikum musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV tewteɓe nder e bowal leydi kala jamma Allah wale moon caggal yettude Allah ko julde rasulu sallallahu alaihi wasallam jetti jomiraɗo joom baɗe bawɗo kokkuɗen fartan eddata ɗo subaka alarba sappo e jeetati lewru août 2021 addan noon holko sifa e kelle gaɗande jayde leydi Sénégal musidɓe tedduɓe ko waɗi noon en duwanima ɓesgu Sénégal kala kono kayya min mbiyon dulmo wuuri moon onon kala yeɓiyankoɓe Pindi TV hayɓe jeeɓani yo Allah hokkenteɗo samu wuuri Allah hokken tawede haranuji mantini taw eɗen ɓeyde dine men en gustaki ko Allah dacciɗen fof yo dacciɗen e dentel men ɓoyen rewde Allah kame kay jokkude e damma musidɓe tedduɓe en puɗɗima hitande heseɗe en puɗɗirima bisimillah yo Allah hokken gasnirde nde alhamdoulillahi rabbil alamina ene wayno hande oɗo subaka alarba jeyde leydi Sénégal kañumen kala goto kala nawiri koye fannu mo wawi walla mbiyanna fannu mo yiiɗi dawrugol ganduɗa ko faggudu gonko mboros covid 19 e gueɗe baɗe noon fofde ne tawi nder ɗiɗo jayndeji oɗo subaka ganduɗa ko alarba hande gudditirten ko jayde guindide le soleil ene wayno tawi natalla hooreji lendi lamtoro Bourguédé woni Macky Coumba Thimbo hooreji lendi président wi ko basta firti ko yoni holko yoni o wi ko ɗiɗon examen ji tricherie ji ganduɗa koye nder ɗiɗon examen ji violence uji e nder ganduɗa kay incivisme e gueɗe baɗe noon nder école aji ha e nder duuɗe jaabi kattirɗe woni université ji o wiide ko yoni caggal ɗum noon o wasiyima ɗiɗon ministére aji walla mbiyanɗen jaggorde autorité ji ɓen ɓe ganduɗa ko tambiɓe gueɗe jangde leydi Sénégal nde ɓeydoto tekkinde nden ka kono kayya nde peccete e peeje beele de jangde den yuɓɓina hannit ni wona gueɗe kayya natti yeede nder école aji leydi Sénégal caggal ɗum kay o arti ganduɗa kayya koye ɓen ɓe ganduɗa ko funeɓe ɗiɗo hoɓe taw ko rewɓe kayya heeɓe farta ganduɗa ko yaltude oɗon concours général ene wayno noon ko duuɓi sappo tati ɗiɗon bachelier uji caggal kan octobre 2022 holliti ganduɗa ko classe préparatoire ma fuɗɗo e nder leydi Sénégal ɗum koye lewru octobre 2022 jogoɗo wonde Mariama Ba noon on lycée waɗama lycée d'excellence ɗum waɗi noon ko hoore lendi sanga hanki ngal ɗon putel on cérémonie ganduɗa ko remise concours général mo ganduɗa ti o tawtornoma kanko hoore lendi kanen tawi nder hello nayɓo hello jeeɓo caggal kane hello jeetaɗo jeenayo ene wayno tawi alhaaliya ganduɗa kay ko on train Dakar Tambacounda Canada noon holliti so leydi Sénégal waɗi ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e joyyi milliard copré CFA maɓe dartina walla mbiyen maɓe pewnit on train o hannit ni les échos e oɗo subaka arti ko haali promobile ɓe mbi ko promobile en eau trouble ene wayno noon on ligne mo ganduɗa ne ardi ɗum ligne téléphonique taw kay ardi ɗum ko on biteɗo Bakkiou Faye kono kay on DG boîte oɗon ganduɗa ko madame traîné to inspection du travail taw ɗum noon waɗi ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa ko liggotoɓe e nder promobile e wiide mabɓe noon ko licenciement mo ganduɗa ko en vie salaire impayé wondude kay diminution des traitements de 30% wasde ɓe hebde jobɗele mabɓe kono kay waɗede licencié wona guenne ittede ɗumen e gañalde woni sababu kamɓe de ɓe mbaɗi traîné ɓe jettini oɗon alhaali to gonduɗa tigui inspection de travail kanen tawi nder hello nayɓon jayne nde ɗo les échos caggal kan noon janenkoɓe les échos garti e ganduɗa koye oɗon cérémonie de remise de prix to concours général 2021 wayno noon Macky Sall waɗi changé ɓe noon ganduɗa ko casseur kamɓe tricheur ɓen ɓe ganduɗa ko dartoɓe nder duuɗe jaabi kattirɗe ne keela ene caaha ene bonna o memi ɗumen no fewi kono kay ɓen tricheroɓe o memi ɗumen o wi ko ɓen tricheroɓe ɓe noon ganduɗa ko heeloɓe place mumen wona e école place mumen wona e nder université place mumen hay beddo wonani o wi ko ben moƴƴani leydi ko kongi hoore leydi Macky Sall kanen tawe e nder helo jabonde jayde les échos caggal kan quotidien le quotidien e Madiambal Diagne ari hande ko oɗon fonno dawrugol ɓe bi ko la psychose Macky ene wayno noon opposant ɓeɗon no ganduɗa ko lundiɓe leydi Sénégal mbaɗi craigné ganduɗa kay ko hoore leydi walla mbiyanna yimɓe mum tigui ne mbawi feccude ɓe ɗiɗon no sumgoji paaɗi beele de ɓe mbasa hebde doole ɗe ɓe jiɗɗe gam kay yuɓɓinde ɗiɗon sumgoji no hannit ni kan ene tawe nder hello sappo ɗiɗon nde ɗon jayde caggal kan noon ɓe garti e vaccination e nder Afrique banggue hirnangue woni Afrique de l'Ouest ɓe mbi ko Sénégal dose mieux sa campagne wonde de oɗon campagne de vaccination ɗo e nder leydi Sénégal ene yaara no wawi ni walla mbiyen ene yaara no hannirta ni gana hello tataɓo caggal kan ɓe mbi ko groupe B de la CAN ganduɗa kayya ko gelɗon kawguel e nder dunde Afrique coupe d'Afrique des nations ɓe mbi ko Sénégal Guinée en attraction wonde de ko ɓeɗon leyɗele ɗiɗi taw koy ko kerodirde kono ko kañumen de gondi e poule goto natal Sadio Mané wondude on gorko wiyete ko Naby Keita hello jeegomo nde jayde quotidien le quotidien caggal kan jayde l'observateur nde Youssouma Jiguen arti koye oɗon mariage walla mbiyen nden yangue wonno toto Pikine guinaw raye ene wayno noon ɓe mbi ko la suite incroyable de l'affaire de la mariée qu'on a volé la perruque on debbo mo ganduɗa ponnoɗo hurtade ko kañum tigui perruque mum woni ko wujja kono kay e ɗeɗon tenggue ɗe ganduɗa kay ko 3 millions de francs CFA e cambriolage uji e ganduɗa ko kaɗon guyka wat ko jour yangue taw kay waɗi kaɗon guyka ko yimɓe walla mbiyanna wondiɓe sehilaɓe oɗon gorko ponnoɗo hurtinde ko kañumen tigui gaari jane ɓeɗon rewɓe kala tawetnoɓe ɗiɗon nokkuji kono kay rewɓe
kala arnoɓe kaɗo ndeɗon yangue kane tawi nder heɗo jeeɗiɗo nde jande l'observateur caggal kan jani koɓe fitir média ɓe gatti koye révision liste électorale ɓe mbi ko les zones explose laddaf ene wayno noon oɗon galle ɗo ganduɗa tigui fewnte carte d'identité ji leydi Sénégal ene wayno sukaɓeɓe kala gaari e ɗiɗon nokkuji kina tolno e ujunnaje 4 pawɗi temedde jeeɗiɗi kartal d'identité ko sohaɓe ɗum wotte produire par jour daf noon wi ko sohaɓe ene pellital l'observateur wi ko sohaɓe ene pellital gam kay waylude gueɗe ɗe kono kay waylude Sénégal no hannit ni woni sababu winditadeɓe heɓdeɓe carte d'identité gueɗe mbaɗe noon kanen tawi nder hello tataɓo ha hello jooɓo nde jayde Youssouma Djigué Ndour ha joni ɓe gatti ganduɗa tigui koye confession walla même kongi ganduɗa tigui suuti Alioune e Ndey Kassé ene wayno projet orchestre mabɓe ɗeɗon gueɗe kala ene tawi nder ndeɗo jayde ɗum ko hello jenoyo nde jayde ganduɗa ko Youssouma Djigué Ndour enquête yewɗo subaka lemne ene wayno noon ɓeɗon rewɓe ganduɗa ko maternité et vie professionnelle ɓeɗon ganduɗa ko joguiɓe tigguji walla mbiyen joguiɓe muunoɓe kono kay ko gollotoɓe ene wayno noon ko hunde musde no hannit ni wideɓe noon e hakkude golle mabɓe ɓesguli mabɓe ene wayno noon caɗele kewɗe aɓe taw ɗon wone mabɓe ene jaaha goppa ɗeɗon golle kono kay wone mabɓe ene jogo caɗele tigui toppitaɗe ɓiɓɓe mumen ene wayno koye koɗon losko woni ko jayniyankoɓe enquête loski oɗo subaka alarba kanen tawi nder hello naybo jeeɓo jeegomo ndeɗo jayde enquête oɗo subaka caggal kan noon ɓe gaari e ganduɗa koye natal hoore lindi natal oɗon hoore lindi e hello tataɓo jayde ndeɗon enquête ɓe mbi que les calculs du président nde woni koye calcul woni koye miijo mawgo miijo o noon ko recomposition politique holko fotata waylude e nder oɗon coalition makko Benno Bokk Yakar ɗum de woni ko tawte ɗon e nder hello tataɓo nde ɗon jayde enquête las e oɗo subaka ari koye ngol ɗon leñol walla mbiyen oɗon tariha mo ganduɗa kay ɓe mbiyete ko les chutes ɓe mbi ko une minorité de plus en plus visible wondete hay so tawi haaɓe pamde ha joni de haaɓe ɓeydo ganduɗa ko lerde haaɓe ɓeydo ganduɗa ko yaltude ganduɗa kaya ɓeɗon ngol ɗon leñol les chutes ɓe ganduɗa tigui ko diine mumen banggue o hay so tawi ko islam o kono ko islam mo jiidane ashhadu la ilaha illallah ɗum nen tawi nder hello nabo hello jeeɓa nde jayde las ɓe gatti tigui losko yango woni ko mbaɗe e ngol leñol les chutes tawteɓe ɗo e nder leydi Sénégal kono kay e nder ganduɗa koye windande kala wondude sunnite position mabɓe e ganduɗa koye darde mabɓe tam harit holno wano jaynenkoɓe las loski hen no hannit ni musidɓe tedduɓe caggal kan ɓe gatti ganduɗa koye natal hoore lendi cuuɗo kongi to ganduɗa concours général édition 2021 sang remise ɗiɗon prix o wi ko tricherie indiscipline manam kay violence dans le milieu scolaire ɗum woni ko yaadani kono kay ko hunde nde ganduɗa tigui o natti wadde ɗum toléré kono kay natti yaafede ɗo e nder leydi Sénégal woni sababu jaynenkoɓe las mbi ko Macky Sall siffle la fin de la récréation libération ɗo subaka ene tawa hen natalla on Pape Diop meɗo ardade mairie ndi Dakar kanko e ganduɗa ko ɓi ko gorko ene wayno noon ɓe mbaɗi ko déposé plainte gam escroquerie faade oɗon gorko wiyete ko Birama Dieye ɓurɗo lollirde jaaƴe ene wayno noon oɗon gorko noon affaire oɗon ko 150 million koppareji CFA woni de ko oɗon gorko ñamani Pape Diop e wiide noon oɗon jaaƴe ganduɗa ko koppareje ɗeɗo noon Pape Diop rokkirnomo ɗum ko gamma sernaɓe e gueɗe mbaɗe noon foof de gamma juɓɓude e sumgoji paaɗi beele de kañumne heeɓa polgu woni sababu tigui hokkimo ɗeɗo koppareje kono Pape Diop wi ko ɗeɗon koppareje hokkirno ɗum oɗon gorko mo ganduɗa tigui ene wiye Birama Dieye ko gamma darnanamo usine walla mbiyen sodanamo usine liɗɗi to Saint-Louis nder Sénégal musidɓe tedduɓe jayde vox populi oɗo subaka ɓe mbi ko le Sénégal dans la poule B avec la Guinée ene wayno noon nden jayde ari koye alhaaliya coupe d'Afrique des nations kono kay oɗon fanno coftal balli woni moɓe nayri oɗo subaka ɓe mbi ko Sénégal ma fuɗɗo golle walla mbiyen ma naate oɗon compétition kan 2022 jogori wonde ganduɗa ko oɗon kanno jogori fuɗɗare ko to leydi Cameroun kono leydi men Sénégal fettata ko le 10 janvier sappo lewru janvier ono hakkude mabɓe e Zimbabwe ɗum ko sanga waktuji ganduɗa ko sappo e nayyi ɗo e Sénégal ene wayno ngal putal ko nden tigui puɗɗoɓe mbi ko la CAF annonce des primes pour les joueurs ɓeɗon kala fettoɓe ganduɗa ma ke prime aji mumen no hannit ni kono Elhadji Ousainou Diouf suuti kongi to Cameroun hanki kiiɗe to tawet noon o wi ko le Sénégal va gagner la CAN ici au Cameroun wonde de ko leydi Sénégal ma fartangue ganduɗa tigui ko ƴettude guel ɗon kawguel caggal kan noon janenkoɓe vox populi garti oɗon gorko wiyete Amadou Kounkandé ene wayno oɗon gorko mo ganduɗa dilini leydi Sénégal jamonuji ɓennuɗi kala wonde de mawwa feccu gueeƴo o faɗɗo ɗum laabi ene wayno noon kanko oɗon gorko yatiri caggal
e ngalla peltalla ngal o ƴettuno no aissat nge heewide jeyde stade ko kayre uddata damal kala yi subaka ene way noon e oɗo subaka en tawi hen natalla Sadio Mané wondude Nabil Keita ɓe noon worɓe ɗiɗi fettidoɓe to Liverpool kono kayya ɓen worɓe ɗiɗo jogorɓe jaggodirde to ganduɗa ko leydi Cameroun oɗon Coupe d'Afrique des Nations du temps 2021 ɓe mbi ko les lions épargnés lions de Sénégal en tawi on nder oɗon groupe B kono kayya groupe ɓoɗo hulɓinade ko hakkude Côte d'Ivoire leydi Algérie musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni komin gaddanno ne ruɓindu jeyndeji e oɗo subaka en jetti to karallagal Thiat Walo to haalirde wonno ko Moussa Nia Allah jarama on jarama